Ay, suka mi orang nak tu dia ini angkat lah. Nampai.
الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر غير المغضوب عليهم إنا أنزلنا وما أدرك ما هي ليلة القدر خير تنزل الملائكة والروح فيها بإذن سلام الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الله ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله
ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق فاتحة رسالة فاتحة. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon. Ok. Oh, d'accord. C'est bon. Moitié. Moitié. C'est là. C'est bon. Bana. Bien. C'est bon. Madinatul Huda moye mo salmini musidal julɓe komo tawi ɗo ko piyu mo salmini musidal tundu Madina Yero Fula piyu mo salmini saare Madina Yero Fula piyu mawɗo mum ma mawɗo men bawɗo wonde wo gila he jarga ha he khalifa diine he halifaɓe aada he laamɓe ɓe Allah lammini o zamanu ɓe e laaminoɓe ɗi ɗamini laamu ɗi laamodi he ɓiɓɓe mumen e laamaɓe ɗi laamoda he ɓiɓɓe mumen e almuɓe e seeremɓe mum piiw mo salmini ɗum e inde mawɓe Madinatul Huda e seeremɓe mo ɗaliron e khalifagal ngal Allah rondi mo fuladungal ko gargol geragol timminde jikke ɗe ceerno Ahmadu radiyallahu anhu hinno wadde ga Yero Fula Madina Yero Fula fimno wadde ga Madina Yero Fula hakkunde makko e mawɓe Madina Yero Fula e sukaaɓe mum e laamɓe mum jahannoɓe ro makko enɗam diine enɗam jikke enɗam ƴiƴam bii ɗi paala makko ceerno Ahmadou mo addaga ɓandu makko ndu ɓe ji'i noon ɓernde makko nde kono ɓe paala ɓandu ndu kala ara torino ceerno Ahmad ha mo fodani men mbo yahi noon min paala noon ha joni wallede komo fodanno men ko mbo wiɓe bisimilla sabu ko dongal ngal ceerno Amadou Allah ronduno ɗum ngal jippini a feewi rondimo ko on rondino ko kala ko on fimno wadde si Allah jaɓi ɓay mo yanana ɗum ɗin moƴƴi ko on wireno Ahmadou yara mere on wire toon ca yoptarako mo wi mo darto mo golla ko on gollanno ko mo jaɓani ɓe gila on zamanu hiran woodi sappe lewru woodi sappe yontere woodi sappe ha ko han ni Allah newni e otenen han sappo he joyi juldandu suumaye hilande wulure e temeɗɗe 4 e capanɗe 4 e jeego boy e sappo he 4 lewru naya ɓiiru hirande kuluje 2 e 25 moyi en mbi'i alhamdulillahi rabbil alamina ko han Allah hoddiri ɗum mbo ari norade ɗo noon wona Yero Fula run ko enen piiw
leydi Sénégal e leydi Gambi e leydi Guinée Bissau e leydi Guinée Conakry ko ɗe leyɗe nayi piiw Allah ɗi ɗum ɗo rendini han e Allah ɓe addi ɗo julɓe wo e leyɗele julɓe piiw ko ɗum woni laawol makko ɗo han kono no mo fibrunoni Allah ñawrani noon komo fellinno mbo dawaron mbo araga julde fana kono noon enɗam jaɓani enɗameje ɗe kalɗen ɗo ɗe piiw jaɓani gila 4 du matin ceerno ɗi e laawol nomo yettora ga kono wayi ɗo ni wayi ɗo ɓeɗa wo fuɗɗi gilandema weli ngara ha yotti ɗo kono wayi ɗo ni ɗo ɓeɗa yo wayi ko ɗum yottinoyimo ga oɗo wattu ɗo he o jemma ta jom en ɗi jaafi ɗin hay mo yomnaka ɗin han kono noon mbo haalaɗɗini mbo ittiɗi ɗaral wuro montori yaafuye ko ñalliɗo ñalliro e geenaage no wayi hanni woni ko sabu fittandu makko ndu ñallini ɗi pittali piiw montori yaafuye e ndi ngulendi buyi wona seeɗa montori du'a buyi wona seeɗa mbo salmini mawɓe région Kolda piiw ma Sénégal piiw montori Allah laamu Sénégal jaɓanɓe en ɓeeɗo leyɗe nayi ɗi denda ɗo ɗi gollodira diine e enɗam e jikke no Allah waɗan ɗum laamu barke ɓeydana ɓe timminana ɓe kala ko ɓe dondi haa ɗo Allah hannoyani ɓe wotaɗi guuri hokka ɓe ɗo ɓe jippinoyo ɗo ɓe nimsara en nimsara laamɓe kurliɓe en ɓe ɗi jaɓani yimɓe mumen toon ɓe ɗi tacca ɗi frontiére ji ɗi gara gano ɗeni dente ɓe kala ɗi du'ane ko wayno Gambi ni e Guinée Bissau ni Guinée Conakry ni e leyɗe goɗɗe eɗen ganda ho yimɓe mum ɗiɗo kono enen kam gandi yimɓe men ɗin toon alhamdulillahi rabbil alamina joom en taaɗi jaafi mo salmini mbo wi mawɓe ɓe buyi wona seeɗa montoro kala yaafuya kala no wa'oy ko saŋi wo ko makko hoddirani ɗum no saŋ o ko saŋani yo kala ko kalɗo o wayi noon ko kay yottiniri ɗon ɗum koye jikku yimɓe tawa alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bisimilla mo jaarigoɓe no ceerno Ibrahima Dia wonanen haaldini o wi mawɓe région oɓe e mawɓe tunduji ɗiɓe pi Allah ɗin ɗumen ɗo hawrini seeremɓe mumen ɓen mbo cuɓi no jantano en no bisinano en ɗo khalifa meɗen o yo wiyama bisimilla mum jooma saare nde o kala ɗiɗo maire saare nde o kala ɗiɗo jooɗi ɗiɗo ari mbo jaɓɓade e maire ji ɓattiɗi mbo ɗo ɗi ceerno Bocar Jambanoura wi en bisimilla no bisinano en ceerno ko on won ɗo jaarigi ko hawri ɗo ko piiw
lomtini ceerno Mamadou Balejo Fall ceerno Mamadou Balejo Fall mo wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mo wi enen biya alhamdulillahi rabbil alamina ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina boy en jetti Allah wi tawno do en o nyaloma han nyaloma ɓooyaaɗo ɗaɓɓeede ɓooyaaɗo toreede ɓooyaaɗo abbeede haa o waawa wonde ɗum jettirɗen ɗo Allah awa Fuladu o piiwu Fuladu Sénégal o ɗo Fuladu Gambi mbo Guinée Bissau mbo Conakry o almameɓe mumen e seeremɓe mumen e jargaaji mumen e laamɓe mumen gila he députéji haa he maire ji haa he sous préfet ji haa he préfet ji haa hay bureau ministre taranko e Fuladu wooda taa ko e Sénégal wooda foti ko ligge addi ɗum ɗo maa ko ɗo jibina piiwren ndi weltima wi'i bisimilla ceerno Muniru makko e délégation ko mo ardi ɗo ko piiw mbo anda ko e nder cayɗe e piiw mo jippina gilaro région Koldaro haa e département Madina Yero Fula ɗo haa e commune ŋaji ɗi piiw caƴi cayel jippinimbo to mum jippini dental ngal to mum bisnima dental ngal to galleji mumen e caye mumen e beddaji mumen to ɓerɗe mumen to ruhuji mumen to der zatiji mumen to ɓe wi'a a wi'amaron bisimilla ceerno noragol noddore nde woni noddugol ngol e ɗaɓɓere nde ɓen gandi pellet ruhuji ceerno en du'a uji moɗon e miijo wirduji moɗon jemma he ñaloma ɗi gondini Fuladu piiw ɗi gondini julɓe ɓe piiw ɗi gondini tijaniyankoɓe piiw ɓayri noon ko non woniri ɓen gandi ɓen gondi he ma ko feeñi e ko suuɗi ɓay noon ko zatima o ɓe paala ko faalima e koyɗe ma e ɓuranteri ma yotto ɗo Fuladu yotto ɗo département Madina Yero Fula kala mbo wawano yaade wawrano yaade nananno ran gara yiyama jiya ɗum gokka du'a leydi ndi piiw no Allah waɗa jam Allah waɗa dejre Allah waɗa kawral Allah waɗa barke Allah waɗa cellal diine ɗe jaara yeeso tijaniya o ɓeydo bo be ɗo nangi ɗo eɗo yiɗi ɗo Allah walla ɗum heɓa no sembira no mawnira no tiiɗira ceerno ko ɗum men noddirima ɗo ganda leydi ndi piiw du'anoɗa leydi ndi piiw kawral e cellal kawral e cellal ɗi diine o e leydi ndi ɗi feeraɗi ko kalɗo hembo haalani cellal ɗi mankiro mum ɗi mankiro ɓesnure mum to kawral aha mbo yaani ɗi mankide kono menen paala ko ɓuri ni ta dental ɗi yaafi ta enen gacci hakke ko halifaɓe ɓe ponno haalde mono noon makko molomtima ɓe
ko may makko woni cukayel ngel o cukayel nelama wopti han fewrinte sinon ko mawɗo nela han ɗi woodi no waara han ko yer ñere ran kala ko feewi ko seeren ɓe département Madina Yero Fula e région Kolda barke Allah e maɓɓe ɗum fewri kala noon ko fewani awaga min kaalowo ga ta enen jaafi enen gacci hakke assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu monsieur le maire a wiyama bisimilla bisnoɗa khalifa o e dental ngal ceerno men calmini on monsieur le maire mbo wi ceerno ɓe calminima men mbi alhamdulillahi rabbil alamin mboy ɓe mbi'i alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamin jettoje godani mbo wi jettoje godani Allah rowane ni no rowani ni ala woni français watti ɗum hono ngal ɗon alluwal si langue national leɓereɗo no france ni watti ngal ɗon alluwal leydi men ndi ɓamtoro leydi men ndi ɓamtoro mi yeehi kore mboy mo yeehi kore lamɗo maɓɓe o lamɗo maɓɓe o taw ɗini mbaɗimi invité ɓe jokki kam prix ɓe ɗimbo mbaɗi évité ɓe kollatno kam ko hono ɓe ndewiri ɓe cansi japonais o chinois ka ɗemgal maɓɓe ngal ɓe kollatnomo ko rewɓe dewi ha ɓe cansi ɗemgal maɓɓe ngal japonais o ɓe batti alkule maɓɓe ɓe kese batti alkule maɓɓe kese ɓe jangguini ɗum ɓe jangguini ɗum leyɗele maɓɓe ne jeeya e ɓamtide leyɗele maɓɓe ɗe ɗen hande tawa e ɓurɗe ɓantade waɗi rowane nde jiimi ngal ɗo alluwal ɗum waɗi rowani ko tawagal alluwal wurnafa ngal ɗo alluwal ko gandal mehal mo andi ngal alluwal ko wiide ngol bindol wurnafa ko gandal mehal ngal ɗo alluwal kadi ko joom miijo mawgo ganduɗa mewlo miijo wawgo wallude leydi ndi ha leydi ngol bindol kala baɗɗo ɗum o ko jooma miijo mango mo ganduɗa miijo mum ngo ɗi wawi ɓeydude Sénégal ɓeyda ɗum développe ene kadi o jokkodiri ɗum koye intellectuel yimɓe ganduɓe wonɓe jaaɓi hatirde kanko tigui o waɗi ɗo jaaɓi hatirde taw ko Fuladu mbo wi ɗum waɗi alluwal ngal ɗingal nanganita ko intellectuel ji ɗi ganduɗa jeehi ha jottiro hatirde gandal to Cheikh Anta Diop ɓe mbaɗi ɗum haaju ɗinin janggina ɗum ɗum noon mbiyen mbiyata ko hande so tawi ari ɗo ko alhamdulillah ɗum ɓe mbira awa han si ceerno ari ha yettima ɗo han ko alhamdulillahi rabbil alamina koto gañuɓe ramuji mbaɗaɗi ɗo ɗi fof guila juldede hay 4 avril ha ɗum ɗo mi arani kono nde nanmi ka garowɗo mbo wi Dakar programme juulede ko waɗa ɗo ha e 4 avril ji pi mo tawaka ɗo kono noon nde mo nani ran ceerno ɗi iwa Madinatu Hudaɗe ara ɗo e Madina Yero Fula mo wi mbo arat mo jaɓɓo ɗo ceerno mo tawe jaɓɓo ngo noon min gardi ɗo ko almudagal min gardi ɗo kadi ko vraiment gilli min jogui e moɗon ɓe mbi koɓe gardi ɗo ko almudagal he jiggu ngu ɓe jogui he maɗa ata e nder bandaji ɓene nana ɓe gandi none ko kalɗa tigi tigi ɗum koko nafara leñol ngol ko ɓamtare e nder leñol he ko ɗum waɗi han e nder Madina Yero Fula piiru kala han galle ko akoɗo mum kala kala galle an wonɗon han jooma galle o ha ɓayniroɗa jawra han komin o ko an woodi ɗum ko an woodi kala ko woni he komin he neɗɗo heɓinowo ɗo heɓo wonɗo ɓe du'i noon no Allah nurɗin gandal ngal no Allah okkuma cellal he sellirede Allah juurna gurdam ha tigi tigi ɓeyda wawde yettinde ko pelliɗɗa gollude he enɗam he koyngal l'islam ko dendagal meruji ɗi henna kanje kadi kamɓe fof ɓe belti saabu vraiment jokkodiral ngal emin gonde groupe ñande fof min kalata ko garangal ngal ɗo ɗum waɗi goto kala no softi ina welti pour arde tawtora mo wi ɗum waɗi maɓɓe maire ji ɗi ɓenin he ɓoggi groupe maɓɓe pi maire ji région Kolda ɓen beltori e nde o ɓen kaala ɓen cowriri e fi gargol ɗo ceerno e nde ɗo ñalande ɗo hande komin Madina Yero Fula Madina Yero Fula hande ɗo
Imami amen nanɗo henne e dendangal nayibaji makko e yimɓe jamaɓe e responsable uji politique nanɗo henne goni haɓɓere wotere nene goto kala nde dari wiyeyo ko garowo ɗo o koto am jippoto saabu ko min woni moy almame saare nde o commune o wonɓe ɗo henne yiɗɓe tigui rigui e ko watte ko e nano Fuladu yaari yeeso yo Allah waɗa duwano ɗon dendagal wonɓe ɗo yiɗɓe tigui ha Fuladu yaara yeeso e ko watte ko koɓe wonɓe département Médina Yoro Foulah fof nan ɗo jooɗi mboy dendagal hohoɓe diineji ɗini ɗo e commune Madina Yoro Foulah ɗum noon min wonno haala ka ne heewi mboy wonno haala kaari heewi so tawi mi ɗalanoma ɗon han so ndenta mboy si en ɗalimo ɗo han weltare nde ho en denaki hen ɗo mbalte mbo haala ɗo ha ɓurani janngude duwano ɗon fofof moy mon tori ran ceerno ma du'ano ko yiw ceernajo ono wiite kala no du'ane buy mo dari darde tende mo dari darde telde mo yiɗi ceerno mo yiɗi ceerno mo yiɗi ɓesgu ceerno mo yiɗi ɓesgu ceerno mo yiɗani kadi ɓesgu Fuladu fof mo yiɗani kala ɓesgu ceerno ɓesgu Fuladu piiw mo yiɗani hoore makko ɗo ceerno ko ɗum noon duwaneɗen mo awa ɗum noon du'ane ɗen bande on jarama noon moy awa en jarama duwaw e ndungu garoru ngu mo keɓen du'a dungu garoɗo ɗum yo Allah newnan en Allah newnana en ɓen ndungu moƴƴu keɓana en dungu moƴƴum kala ko awa hen Allah waɗa hen kala ko awa he muɗum Allah waɗa ɗum barke nemo adda nemo adda sutura adda kisal Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbo weltima wi mbo wi ngol laawol mawɓe ɗinin ɗo heccanki ma hanki fururo ɗo fururo tawi ɓe ɗo menen he nder jama ɓenin he nder jama sipiro ngoɗi wuli fii ngol laawol ha menen he nder jama ɓen he nder jama he nder waktu ha woni ko ma juule men tawata ko ha woni ko ma futuro juule taɓe tawaka sipiro ngol lawol ɗum ko e sippiro ngol laawol tawa yaadano ha men ɗamtinigol yaadano ha ngol laawol ɗamtina wuli ha yotti jula hakkillaji kuli hakkillaji kuli woodi biiɗo nangen he Allah ɗi gasa ngo sippiro ko muusu ɓeygu goɗɗo wi'ini hanki futuro mo awa en wi alhamdulillahi rabbil alamin moyi mbo salmini halifaɓe tunnduduɓe piiw mo salmini laamɓe leydi ndi ɓe piiw gilaro mawɗo leydi ro haa rubali ndiɗo wodde galonto maɓɓe piiw mbo salmini monsieur le président Bassirou Diakhar Diakhar Faye e ministre muɗum Ousmane Sonko e ministre de l'intérieur o ha yotti ɗo e nder région Kolda gila gouverneur ha préfet sous préfet ha he maire ji muɗum ha dendagal membre de gouvernement o piiw mo salmini ɗum e chef de sécurité ji ɗi piiw mo salmini ɗum maire ji piiw moye mo salmini ɗum ha to haaɗi moye ɓay jonne nde juuri ɗi wayi no ko arɓe ɓe ɓuri somde ni kono enen ta menen membino arde ko powrorɗo jooɗagol ɓurta tampude weerno wi yaafno dental ko tawi ɗo ko piiw sabu ko halifaɓe diine e sali halifaɓe laamu tan tawaɗo ɓe noon han ko sabu men haɗi ɗum ma sabu makko haɗi ɗum en ñallinde han ɗum ɗi waɗi haɗɗe mon yaafno on haɗɗe mon fawra ɗon
ko musidɗo muse no wire Khalidou Sy ko wiɗo ko du'a o to sengo dungu mo haali hunde hitunde ceerno Ahmadu radiyallahu anhu o aduna ko ruuki ko piiw ko ɗaɓɓirte ko piiw ko ɓurno tiddero makko ko baggol yaakar e toɓo baggol yaakar e dungu mo yawanoki ko heddi ko piiw kono yaakar makko o piiw kono yimɓe ɓanɓerɗe mumen ɗe ɓe kuccinaɗero Allah tororamo diyam makko baɗaɗam barke ɗam ta e gittani yakar men o e dungu ko heddi ko tuggoɗen ɗum wono wona en mbi ko ɗum tan darorten kollen Allah yurmede makko nde ko haaju men wona won ho neɗɗo ko heɓani feere han de miijo demal mo wi ɗon arabe o wi al aqlu salim fil jismi salim ko hakkil lawluɗo koye ɓandu sellundu heɓoro kori noon e wasde sellude piiw kono goro danejo waadi e goro danejo ni ko muusuran kori e nawnare pii ko muusuran ko koriɗo ha wonɗo mo wawraɗo haalde ko juuri kono noon weltare nde kala wi mo wawra anje haalde ko maran wooda ko mo haali boy awa mo du'anima kala ko mo tawi ɗo mo weltanima ɗum kala mo jaari ɗum kala mo toranima en Allah kumtowo haajuji ɗi o ko gitowo jinnere o no humtan en haajuji men ɗi no ittan en jinnereji men ɗi mo waɗana en deejre e leydi men he mo waɗana en jam e gouvernement men he mo waɗana en jam e laamɓe men he mo waɗana ɓe laamaɓe ɓe mo waɗana ɓe laamiɓe ɓe kala jam heɓe laami he jam laamu o Allah waɗana o laamaɓe ɓe Allah hawrina laamɓe ɓe heɓe ɓe laamiɓe mo hawrina laamaɓe ɓe e laamiɓe ɓe Allah danda en jarabi laamu ogora en barke laamu ogora en barke leydi ndi ogora en barke leyɗele ɗe kerɗen ɗe piyo Allah deñana en leydi men ndi deñana en de leyɗele ɗe kerɗen ɗe sabu ko lawlinɗa gesa ma mbawo o mo kerɗa rowani o lawlinano han a lawlinano a fuɗo yi han a yiyat woni wona torano ran hoore ma jam torano piiw yajjin anniye ma o moƴƴina o kala Allah jaɓoyra ɓura ɗum moƴƴude kala ko miijaniɗa ɗo musidɗo ma e moƴƴere mbo okkamma no ɗum ni oɗa mo ɗum hoddirani ɗum han mbo okka ɗum omo hoddiranani ɗum han an kam ganniyani ɗo musidɗo ma no hemde moƴƴere o e moƴƴere Allah mbo okkamma an kam ko ganniyaniɗa on e moƴƴere ko ɗum waɗi ɓay anniye kam mettani hebde mettani wadde yandi neɗɗo wona añan musidɗo mum anniye moƴƴo ɓay owlinta uyrata hawlu yulta jiifa yandi yiɗa musidɗo ma o ko jiɗanɗa hoore ma ko gañanamo ko gañanɗa hoore ma ko kulanamo ko kulanɗa hoore ma ko Allah waɗanama noon boy awa sabu gonɗo ha enen ɗo dendi han o ɓayɗi woodi sabu no Allah moƴƴin sabu o no Allah tabintini sabu o no Allah jarnu tampere ɗe jarnana en tampere seeremɓe jarnana en tampere jinnaɓe jarnana en tampere almudagu jarnana en tampere jande
ɓe nguli men ɗi ɓe nguuli men ɗi goron mum hedeyon mum goroji mum he deyon mum fokkiri he yotti fokkiri he yotti eɓe waɗi piiw e jooɗi piiw waɗa en newi no Allah waɗani en newye en sutura waɗna en hen sutura en barke waɗna en e muɗum barke Allah newnana jangguinteɓe Allah newnana janguinteɓe faamgol ko jangguinte paamgol ko janguinte newnana jangguinoɓe Allah newnana janguinoɓe faamnugol janggoɓe paamnugol jangoɓe en beltima ceerno wi weltima boyi buy wona seeɗa beltiɗo boyi beltiɗo buy ala ambriyas wi a ala ambriyas accélére tan wo on kam ko accélére tan wota hambo walle on ko marum walle ɓay joni kori waɗi ɓay joni kori waɗi alhamdulillah en jottima e jam alhamdulillahi rabbil alamina yettama he jaam waɗen feere duwoɗen joni baɗen feere duwoɗen en enen gonde e nayeɓe gondi e nayeɓe horiɓe e horiɓe e nawnaɓe e nawnaɓe wonoɓe no woɗɗi e horoɓe ro woɗɗi goodi haqqeji ɓeeɗi goodi haqqeji ɗin haqqeji totten ɗin haqqeji totten ɗum jaari goɗɗo toɓano powro jaari goɓe keɓano powrora jippinɓe no ɓeeni sabuna jippinoɓe nin ɗo no ɓeeni piiw jippinɓe no ɓeeni jippinɓe no ɓeeni piiw ɓeeɗanoytako ɓeeɗanoyrako ni ɓe ballen ɗumen no keɓoro ɓe balle ɗumen no keɓoroya no Allah jarno tampere no Allah jarnu tampere Allah humto haaju no Allah humto haajuji Allah ɓeydu sutura no Allah ɓeydu sutura ɓeydu barke no Allah ɓeydu barke o ɓeyda kawral Allah ɓeyda kawral ɓeyda nanodiral ɓeyda nanodiral woɓe no Allah hawrin ɗum boɓe no Allah hawri ɗum e ɓe guure mum e ɗe ɓe nguure mum ɗe hawrina ɗum Allah hawrina ɗum ɓiɓɓe mum ɓe e ɓiɓɓe mum ɓe hawrina ɗum Allah hawrina ɗum musidɓe mum ɓe e musidɓe mum ɓe hawrina ɗum Allah hawrina ɗum almuɓe mum ɓe e almuɓe mum ɓe Allah hawrina ɗum e hoddiɓe mum ɓe Allah hawrina ɗum e laamɓe mum ɓe e laamɓe mum ɓe amin ya rabbal alamin amin allahumma salli ala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim enen noon ko kam meɗen garɗen mo wi enen noon ko ga men garɗen fi men ɓittinɓe ha ɓurta fii amen wona ɓittin on ha ɓurta wona wonde men gar ko men gartu minen wona wonde men gar ko men gartu garɗo ga mum garɗo ga mum wona koɗo wona koɗo kamɓe jahiro men han sabu ho on jeehi ga amen han wona on hoɓɓe koɗo wonta koɗo jimɓi ɗo goɗo koɗo wonta koɗo bimbi ɗo wonta koɗo kiki ma koɗo wonta koɗo kikiɗe ɗo wona koɗo on wona koɗo Allah jarnan en no Allah jarnan en noon tampere ɗe no Allah humto haajuji ɗi haajuji cuuɗi haajuji cuuɗiɗi e haajuji peñƴi haajuji laamɓe e haajuji laamaɓe haajuji seeɗen ɓe e haajuji almuɓe haajuji jinnaɓe e haajuji ɓiɓɓe rewɓe e worɓe mumen togiren nayeɓe men ɓe boy mbaɗen du'a togiren nayeɓe men ɓe enen dawde woɓɓe kala gila ñalowma woɓɓe ɗi dawɗa gila jaloma ɓe gila pokkiɗen ɓe gila pokkiɗen ɓe dariɓe ɗo ɗihe naange ɗihe naange enen to nder otoji yon mbiya menen to nder otoji ɓuuɓɗi enen naange maɓɓe ɓen e naange heran kala ɓe goodi maɓɓe kala ɓe ngoodi haqqeji haqqeji muñanen ɓe ni ɓe powro seeɗa fatiha e salatul fatihi آمين آمين يا رب آمين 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 آمين